Haray jama woɓɓe men suivre ni ka assistance humanitaire d'urgence, haray ɗen ka laptaani mawɗo Labe ɗo, ɗen wondi e musidɓe meɗen ɗo. Haray pratiquement ɓe hu'i faabo e meɗen bimbi ɗo, fii ko fewti o boobo jibinaaɗo ɗo hanki. Haray ko hanki woni ko jibinaa, ko baaba makko woni ko tambii mo ɗo. Haray noon annde nde ɓe jogii nden, c'est du fait que o boobo ɗo jibinaama, kono o yii teteki ɗin fow no ka yaasi. Haray c'est ko huunde aaninde ɓe, maapinde ɓe, fotoyna seeɗa. Ɗum waɗi sey kamɓe tigi ɓe sifanto en kono ɗum ɗo feƴƴiri. Haray musidɗo, jaaraama. On jaaraama. Eyi, naala e mon. Haray ko honno maakiteɗon onon? Min ko Amadou Kor. Towno hito ngon seeɗa nani? Haray ko honɗum e boobo mo jibinana ɗon on wondi e mum, sifano ɗon jamaaji ɗin? Boobo ko boobo suddiiɗo. O hanki o jibinaa ka laptaani mawɗo ɗo. Woni no min yiɗi boobo on noon, min tigi ɗen mi yaali sugu ɗum ɗo haa hannde. Ɗum noon waɗi min tawi min waɗi ɗo e mum. Wona noon min sabu jamaa julɓe ɓe wallitoo min fii no o hisiri. Ko honɗum boobo wondi e mum? Ko wondi ka reedu ɗo. Sife, honɗum? Ko ɗo ko teteki makko ɗin fof na ka yaasi. Woni tere makko ɗin fof no timmi. Nene boobo on jibinani hoore mum ka ko césarienne? O jibinan hoore makko. D'accord. Haray ko honno noon ɓe wi'i on fii ɗum ɗo? Docteur ɓe nga waawaali innude ɓe waawi wallitaade on ɗi teteki ɗo wonta kadi haani ɗo wonde ka, ko honno ɓe wi'i on? Ɓe wi'i men boobo on ko naɓeteeɗo Conakry. O donka. Ɓe wi'i men ay déplacement ambulance on ko woni ɗum ɗon tun taw no satti. Haa ko ɓe wi'i men ɗo ko valeur de 3 millions déplacement ngal ngol rek. Hara fii yeeso on fus men anndaa kono men ƴettitirta ɗum. Hara yeeso toon ɓe tinnaali on ka yawton onon e docteur jo tinɗon o wallito on? Owe, ɓe tindini men o ko donka. Oui, docteur jo on humpondiri ɓen toon ka ko so yeeyi ɓe inni on humpondir? No, ɓe jonni men numéro maɓɓe ko woni. Men noddii. Men noddii mo kono. Wii men ko. Abbe ɗo sifo. Ko ɓe wii men o tigi tigi de ko départ o ngata woni ko satti ko nani. Ambulance on 3 millions. Toon kadi ko honɗum o wii on? Docteur on Conakry. Docteur on Conakry, ɓen ɗon fus ɓe wiyaali men tigi tigi. Kono meɗen anndi ɗo boobo on si ɗum ɗo waawi wontude nder toon no gasa ko ɓe opération. Ɓe holli on noon kamɓe ɓe waawi gaynude ɗum so on yehi toon. Ɓay o yewti ka téléphone. D'accord. Haray jooni ɗum ɗo situation fewndori ni, ko honɗum marɗon ko hollon jama moƴƴa fondo en? Meɗen tori moƴƴa fonde en fof ballal. Baŋŋeeji ɗin fof. Gila ka fuɗɗi haa ka waɗi, hay gooto men acca. Haray ko boobo mo ara noon ni, kaa ko honno? Ah, ko dikkuru on. Dikkuru on ni. Nene boobo on to woni? Nene boobo on naka suudu. D'accord. Ah, haray ɗen tori kadi une fois de plus, jama on fof yo wallit on. D'accord. Musidɓe on ɓen sifde ni, cher partenaire, woɓɓe men wallitaade sifa ɗi muraadi, haray on hi'i. Oɗo ko baaba boobo on ni, ko dikkuru makko on ni, boobo ara noon, kono on yittete kiɗi fof no ka yaasi, haray ɗen tori ballal, moƴƴa fondo en fof no kala ka ɓe woniri. Wallito en oɗo o heɓa déplacement, o yaha Conakry, ɗum ɗo o waawe walliteede, o ñawnde tete kiɗi watte ko ɗe hannde o wonde, fii yo boobo makko on hisu ɓa, ko boobo makko ara noon ni. Merci une fois encore de plus, haray meɗen hoolori on fotayna seeɗa wano woowiri noon, fii ko fewti kala ko humondiri e ballal e jamaaji wonduɗi hannde. Parce que ka won ɗo hay déplacement, ambulance yahugol Conakry o hunnana, itte sikke noon si hewtaama toon kadi. Haray on fof mooɗon hiɗon tori ballal une fois encore de plus. Merci beaucoup, haray meɗen hattonjini e mooɗon, meɗen heɗi on.